E inde Geno, joom yurmede huftidinde, joom yurmede heerinde, ɓe o jogori moƴƴande to laakara. Geno, joom buuɗal yurmede, tuma nde ngal feeri, ngal feeñi e windere, moni kala daña ɗuwaade e caafe yurmede. En juule annabi men, ɓurɗo ɓurnaɗo windere, mo jamirɗen yen juule e mum, mo Geno wi kam e maleykaji mum kala, enen juula e o ɓurɗo ɓurnaɗo windere. E hey mon gonɗinɓe Geno, juule e o annabi, mo ndewnumi inde mum e mo ndewnumi indam e inde muɗum. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke woni jingande, woni kadi yiɗande, nde tawno Geno so wi yo en juule o annabi, e tedduɗo. Julde annabi way kono jaggude baliyel tinis, walla mbiyen baliyel bunto bunto, aɗa fiya ɗum e ɓalal, artata koye ma, annene kala nde juulɗa e annabi o mo jami kise ngoni, ngon juulo artata koye ma, mbele kadi wawa dandudema yoga e perguite mbasa halkade. En duwanima jinnaɓe men, sabu mabɓe woni wodede men e o duniya. Ala ko ɓuri mettude e wasde duwanade jinnaɗo mum, nde tawno jinnaɗo ma ko kam tigi woni sababu garangal ma e o duniya. En kaali, en mbi hay so hoddiro ne woodi, koma sababu wooda nde hoddiro laato. Laaɓi tigi jeyi sababu garangal ma e o duniya, ko ɓe jinnaɓe ɗiɗo woni nene ma, kame baba ma. Nene ma sawma lebbi jeenayyi, kame tampere, kame ronkere, kame lohore. Jibinde ko mayde, kono kadi waddi hen, sippiri hen, nehde kame rende, ñamminde kame yarnude, wuppude kame lodde, nehde kame janginde, toppitade kame ɗawde hoore mum belema duniya, ha jiitoɗa hoore ma, ha tina hoore ma, heddo aɗa weddo juuɗe, aɗa o lepti kam, o wari kam, jinnaɓam ɓe gondi ko hamnade, jinnaɓam ɓe gondi ko mettude. Sa miccima ɗo giwɗa ɗo, sa miccima ɗo jaltuɗa ɗo, sa miccima denɗomo, sa miccima ɗo newnoɗa ɗo, ma yiitoye hoore maɗa, kada fota ruttirade ngam toppitade jinnaɓe maɗa. Nde tawno jinnaɓe ala lomto, so wona punta hoore ma ngam yidde jinnaɓe jananɓe. Heewiɗo neɗɗo waɗoy sehil jinnaɓe jananɓe, acci jinnaɓe mum, an ɓiɗɗo debbo, an ɓiɗɗo gorko, wat nene ma sehili, wat bam ma sehili, hade ma dañde sehili, yurmoɓe, hettoɓe, wostodire maɓɓe haqqille maɗa, wostodire maɓɓe miijoji maɗa, ngan sanga janggaɓe, paamaɓe, ganda koɓe jiiɗi, ganda koɓe gañi, gurda e maɓɓe o duniya gurdam moƴƴam, mbasa ferguitade e maɓɓe. Heewiɗo neɗɗo hande ferguiti, ruttine namdo, ene tuuma dabare, ene tuuma hoddiɓe, ene tuuma ɓiɓɓe baaba, ene tuuma ɓiɓɓe yimɓe, ɓiɓɓe yumma, ene tuuma cuddiɗo, taw perguitiɗa koye jinnaɓe maɗa. Jinnaɓe ma sene nguuri mayani, rutto e maɓɓe e kala saaha, yarlodire maɓɓe, yaafodire maɓɓe, yiɗodire maɓɓe, ñamminɓe, wifɓe, ɓoosɓe, wambuɓe, ganda ko kamɓe de Allah subhanahu wa ta'ala wi, caggal geno e annabi muɗum, ɗoftoɗe jinnaɓe mon, toppitoɗe jinnaɓe mon, jiɗe jinnaɓe mon, kormoɗe jinnaɓe mon, gandon ndewnumi teddungal mon koye maɓɓe. Jinnaɗo ma ne wawi ɓordema ha laaɓa, ha mbiya cer, ha natta wonde haydara. Yo geno rokku en tinnade jinnaɓe men, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. En mbi so tawi buuɗal yurmede feeri feeñe windere. Sanga nde lappi badreje kame nammade. Ɗo pundi yahata yaada e caafe nangue. Ɗo jinnaɓe pinine toppito ɓesgoji. Ɗo jinnaɓe pinine nduwono ɓesgoji. Yaaɓe ladde ha e jooɗiɓe. Suniɓe hinkiƴiniɓe. Ronkuɓe ɗanade jamma e ñalawma. Ene berti juuɗe ne nangge daaɗe korosaji. Ene inna geno ene juula e annabi. Ene berti juuɗe faade moƴƴuɓe. Ne gitta comci mumen kame jawdi mumen. Ngam yidde duwanade ɗiɗo henna ɓesgoji. Taare geno, nene e baaba ala lomto. Nene e baaba hay goto wawa yebde ɓe. Nene e baaba hay goto wawa sotude ɓe. Nene e baaba jeri tan ko yidde. Nene e baaba jeri wadde ko sehili. Nene e baaba jeri ko hettade. Nene e baaba jeri ko wondi kinade. Neɗɗo fotani lelade jamma, fotani finde subaka, fotani julde waktu ha ɓenna, taw duwanaki nene mum e bamum. Foti noon koɓe wuurɓe, foti koɓe mayɓe. Ganda ɓamtare ma koye maɓɓe. So tawi sernaɓe 700 jooɗima, laaɓɓe cer labtuɓe naati halwa, ene nduwonoma jamma e ñalawma, jinnaɓe ma so tawi kuɗima, ma aduna firto, on duwaw mo sernaɓe o nduwanima narta e maɗa. Nde tawno duwaw jinnaɗo ɓuri ɓattade ɓiɗɗo, nde tawno jinnaɗo ɓuri ɓattade ɓiɗɗo, nde tawno jinnaɗo Allah suɓi ɓattini ɗum ɓiɗɗo, nde tawno jinnaɗo Allah rokki ɗum yo heeb hakkunde ɓiɗɗo e jomiraɗo o, nde tawno jinnaɗo ko kañum wiya, ko kañum woni gaynako, kañum aynata ngu ɓesgu, nde tawno jaltuɗa koye hakkunde ƴiƴam e kosam. Toppito jinnaɓe ma, woto ufno jiyaɓe ma, kala ko dañƴa rende jiyaɓe jinnaɓe maɗa, on sanga geno tawɗo mo lesɗanne laara, ɓernde ma faade jinnaɓe maɗa, njurum ma faade jinnaɓe maɗa, korsa ma faade jinnaɓe maɗa. Allah subhanahu wa taala rokkuma ɓiɓɓe ɓesgu ngo ene yurmo ma, ngo ene duwono ma, ngo ono sakkono ma, ngo ene teddin ma, ngo ene fawma dow. Sa hoyni jinnaɓe ma, a hettaki jinnaɓe ma, a yiɗa jinnaɓe ma, ma Allah subhanahu wa taala nelde ɓiɗɗo mo ene fiima, mo ene woynuma, mo ene tampina ɓernde ma, mo ene torluma, ne wujja jawkal ma, ne wujjoya jawdi janandi, jamma ñalawma ne poñe, ne dewne, ene nawe yeeso laamu, ene nawe yeeso joom wuro, ene hoyne hakkunde wuro, inde mon bona e wuro, natton jarde haydara, yimɓe kala jiɗa mayde mon, nde tawno kon loroɓe, ɗum woni kuddi. Kuddi noon wona jinnaɗo ŋaaɓa hunuko mum tan, mi huɗima woni mi huɗima, mi huɗima wonata koye ɓernde, ko ma musna ɓernde jinnaɗo maɗa, mbaɗa ko metti jinnaɗo maɗa, ngan sanga ɗen mette. Allah subhanahu wa taala jagga ɗen mette, ɗen mette gonta kuddi, jenayi on ɓiɗɗo, on ɓiɗɗo kala ko memi tayat, kala ɗo yeehi tayat, omo wona joom jawdi, taw e yeeso Allah subhanahu wa taala ko tayɗo, omo wona joom jawdi, taw ala annora faade yimɓe, omo wona joom jawdi, taw ala laaɓal faade yimɓe, omo wona joom jawdi, taw ala peewal faade geno, omo wona joom jawdi, omo suuɗi jikkuji bonɗi, omo suuɗi kuddi, omo suuɗi ŋakkede cellal, omo suuɗi ŋakkede ɗoyngol, taw ɗen geɗe kala Allah koko haɗimo ɗum, nde tawno wonɗo rewno, omo ŋakkuno toppitade jinnaɓe makko. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, toppirɗen jinnaɓe men, ganden gagama ɓe mbawa wadde haydara, en mbawa yaade haydara, cakkono ɗen jinnaɓe men, beele geno walla en ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Heewi ɗo gorko yalti aduna, walla debbo yalti aduna, acci ɓiɗɗo e oɗo hen aduna, ɓiɗɗo moƴƴo ne haaɗo, ɓiɗɗo moƴƴo janginaɗo, ɓiɗɗo moƴƴo toppitaɗo, ɓiɗɗo moƴƴo joom jikku pewɗo, duwontoɗo jinnaɓe mum, on duwawno yetto jinnaɓe muɗuma. A ɗiggani, a fewani, a toppitaki nene e baaba, a dañi jawdi ha heewi, nene e baaba yalti aduna, nodduɗa almuɓe kam e sernaɓe, aɗa waɗa silkiji Qur'ana, aɗa wara gay, aɗa mawnina, aɗa nelda duwaw, a funti hoorema, Allah funtetake, Allah ne laara ɓernde moni kala e men. Allah yiɗa semblant, Allah yiɗa hypocrite, Allah yiɗa nafige, Allah yiɗa baɗirowo yeengo, Allah yiɗa kaari waɗiri ni, kaari waɗiri ni ko ha inde mum haale, kaari noddirni ko ha haale. Allah yiɗi kay kon ɓiɗɗo laaɓɗo laaɓtuɗo mo jinna mum nehi, naatowo e nder suudu mum, wonda e laaɓal, goonga e goonga micco jinnaɓe mum, ha yaltina gonɗi e gite mum, nelda jinnaɓe mum ko alda e koongu. Nde tawno so tawi a holli Allah koongu, Allah ɓurma jogade kala. Allah ko mawɗo, Allah ko galo, Allah ko dokkowo, Allah jeyi aduna, jeyi laakara, jeyi aljanna, jeyi jeyge, jeyi fittandu ma tami fittandu yumma tami fittandu bamma. On noon saɗa ñaago ɗum, woto waddu hen naafigagal. Saɗa ñaago ɗum, woto waddu hen koongu. Saɗa ñaago ɗum, woto waddu hen yidde tinede, waɗi hen yidde jaɓanede. Geno jaɓan ma, jaɓana moni kala. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, ɗum woni buuɗal yurmede. Janggen hen aduna, toppirɗen jinnaɓe men, kala ko dañƴen ndendene mabɓe, peccene mabɓe, beele Allah subhanahu wa taala walla en. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, hande ko aljuma, moni kala yo looto ha laaɓa, waɗa lati urɗo taw wona porɗo ha ɓurti, itta leɓre ɓandu mum, fewna ɓandu mum, socca hunuko mum, yeesa hoore mum, femba bahawa he mum, ɓorno comcol mum laamgol, ciwlisgol, yaha juma, moƴƴa moƴƴina, debbo o fitta galle mum, ura ha feewa, waɗa comci mum laaɓɗi laaɓtuɗi, wona e julde annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Ene inna Allah subhanahu wa taala, so waktu juulal yonti, so mo hattani yo ya juma, ene yehe baasi ala hen. So hattanani wo juula wo moƴƴina, so joom galle makko ari, ene arde sehilaɓe muɗum, o toppitoɓe yo moƴƴa. Kamɓe ne sehilaɓe ɓe so ɓe jooɗima, wona tan jooɗade ne haala ñaay ko, yo ɓe kaal moƴƴere, ɓe kaala peewal, ɓe kaala njuulu, ɓe kaala nunɗal, ɓe kaala moƴƴere, ɓe kaala njurum, ɓe ngona yurmodiroɓe, ɓe ngona tafodiroɓe. So tawi a hattanani addude sehilaɓe ma galle, sa juuli a yalti, ƴeewa ɓurɓe tampude ɓe aɗa andi ɗumen, nanna jungo e poos, guitta hunde seeɗa mbaɗa e juuɗe mabɓe, duwonoɗaɓe, paata galle maɗa an o ɓiɗi pullo. Koni de woni ko Allah yiɗi. Allah wi ko yen peew, Allah wi ko yen moƴƴu, Allah wi ko yen jiɗodir, Allah wi ko yen cuurodir, Allah wi ko yen nanngodira. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, yo jaam ñallura e ladde. Mi ɗalda on musidɓe men almuɓe, hoore fondenaɓe welɓe daaɗe, kettoɗon, beltorɗon, yo genoro kenal juma moƴƴo malaɗo, bi jaahi annabi o mo jami kise ngoni.